الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء bandiraɓe julɓe tedduɓe moƴƴuɓe horɓe tijjiɓe laylatal qadar on calminama on jurama on mantama on ƴamanama ko almudamul ousmane jammalik ba arte darsu men yewtere korka eɗen duusa korka ndeysaan hormo yaadi hen en mbino korka dusrata ko subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar saɗa wawi mbiya subhanallahi bihamdihi jangga qur'ana hayso ko fatiha mbawɗa nas mbawɗa jangga shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran inna anzalnahu fi laylati alqadr inna anzalnahu fi laylati mubarakah qur'ana koye korka jippi ndeysan jangga qur'ana ha hunuko ma qura jangga haala allah ay nam ko adi fof mbeɗe wasiyon e hooram e hulde jomiraɗo subhanahu wa taala sabu korka ko kulal allah jibinta la'allakum tattaqun allahuma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha yo allah rokki en peewol o laɓɓina ɓerɗe men e shirku e bida e mawnikinaɗo le grand débat bandiraɓe julɓe aynam قال له صاحبه وهو يحاوره قرآن هيوي دباجي بندرابي سلم le grand challenge قرآن لا إله إلا الله بندرابي سهلابي نلادو صلى الله عليه وسلم هذا من يادتو فرعون e موسى ولا موسى e فرعون دبا ممن وموني مكة ko gonɗine e yimɓe heewani soɓe timmi sappo walla sappo e joyi yettaki ɗon Allah wimo wama arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira la ilaha illa Allah muhammadu rasulullah ɗum ɗo ko kawis omo woni makka ko seeɗa gonɗini mo o anda leyɗele goɗɗe o anda ko jogori arde qura o ya o nela ko yimɓe fof ɗum noon message nelaɗo ko universel ɗum ɗon woni challenge allah nelanimo tan e yimɓe fof o pirimo noon ala o addinimo ko deftere ganduɗa dikkima yimɓe e jinneji joom araben joom usulen e nahwu e lugha ɓe mbi ziyadatul mabna tufidu ziyadatul maana ayno wi kaffatan ko yimɓe e jinneji o nela sallallahu alayhi wa sallam o addi deftere o totta deftere allah wi nde ɗo deftere yimɓe e jinneji mbawa windude ko wayni Quraysh c'était des poètes Qur'an ari ene challenge ɓe koɓe beytoɓe gonna ɓe mbiya nde ɗo deftere ala faute soɗon mbawi yaltine faute oɗon mbawi arabeere jaltine hen no mbay hurade neraɓe ni so mbawno ittude hen kene hoynamo walla kene challenge mo walla kene tampinamo ma mbaɗɗum kono ɓe donki bandiraɓe sehilaɓe woni allah wi qul in ijtama'at al insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'duhum li ba'din dhahira la ilaha illa allah muhammadu rasulullah onon yimɓe jinneji soɗon mbawi produire hono nde ɗo deftere gadde hay son inni on mbawata bandiraɓe sehilaɓe aynam ɗum waɗi nde jinneji ngari tawi nela sallah sallam jangga qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu ɓe mbi keɗoɗe ɗum noon bandiraɓe keɗe kettuɗe hay moussa gom o wi deglulen ma wahle degle mo wayalen yimoɓe mbi deglulen janggo qur'an noon an foti wiiɗiɓe keɗo kettoɗe bandiraɓe sehilaɓe qur'an haaldata koye hakkillaji allah wi kitabun anzalnahu ilaykum mubarak liyadabbaru qur'an aran jangge so neɗɗo maayi ko ha paama ɗiɗo qissaji nelaɗo janggani o tarani horo andi ɗiɗo qissaji bandiraɓe sehilaɓe ko allah andinimo ɗum bandiraɓe sehilaɓe ɗum waɗi allah wi wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun so qur'ama janggama keɗe kettoɗe hoto pofeto kaale bale oɗon jurme e nan ko yurmede allah ceeɗo so horpaɗen paɗen koto débat mawɗo o hakkude moussa alayhi salam e firaun kuɗaɗo o bandiraɓe sehilaɓe aynam allah neli moussa e firaun omo jogui ayeje kono noon mawni kiniɗo ayeje nafata ɗum en wama tuhnil ayatu wan nuzur an qawmin la yuminun
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون الله ندي موسى عليه السلام o yi ɓeeɗo toñoɓe ɓeeɗo bonɓe oɗo biɗo ko Allah oɗo baro yimɓe oɗo kirsowo yimɓe oɗo kirsowo sukaɓe bebbeji koye oɗo nderatmami la ilaha illallah muhammadu rasulullah minama enen almuɓe en meeɗi yewtude e yeeso commissaire yeeso inspecteur yeeso agent de police tan kalɗen gonga o yeeso joom kalis yeeso joom sembe sen gari en ƴukko hewɓe men so gare inde walla niftugu ƴukko mbaɗa démystification ala ɓamtudade ma dow ka joom qur'an hoto hul koto hoto tooñ gonga ɗo goɗɗa fof haal ɗum wiide Allah wi nelaɗo wi ko hersinaki hay saɗa futtine guile hayso guile mabɓe ne mbarma Allah wi wa in kadu la yusliqunaka bi absarim lamma sami'u dhikr ndey nelaɗo guile Quraysh hefere ɓesi warde ande guile ɗe hayso mbarima ko Allah reratama bandiraɓe sa woto hulɗa nam haal qur'an o ceerno sanko Moussa ceerno Ousmane ko Moussa wi o ya to Firawna o ɗokkuɗa ɗum o wi e Allah min de mbeɗa huuli haade ɓe jeddude min annabi ne huula hay goto yiiɗa yeddede hay goto yiiɗa fennede hay goto yiiɗa hoynede hay goto yiiɗa toñede hay goto yiiɗa mallede kono noon ala no watte so Allah haali gella wi so Allah deƴƴi kaalo ala mbimi so Allah haali kaalo ala so yamiro Allah ruttatake ha tengte annabawi natan wa yadiqu sadri wala yantaliqu lisani fa arsil harun Allah so ɓe ngari ɓe mbaɗi ko muusim ɓe kaali ko welanimi ɓerdam sukka ha ɗemgaram ronka wellirade mi ronka haalde sa woni hakkude yimɓe hen tan ronka haalde hol sababu ko seyɗani waɗata noon o weddo e ma kulol la ilaha illallah ɗum waɗi Allah wi Moussa hoto hul hoto fayi koye Allah gonduɗa enam walahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun mi warino goto e mabɓe on ciftanimo Moussa warno o wi mi warino toon neɗɗo kulmi haɗa ɓe jeddami walla ɓe mbarami ndeysan Allah wi kalla so Allah haali keɗoɗen kalla fadhaba bi ayatina inna maakum mustami'un Allah wi hoto kule min dokkon ayeji emin ndeeni on jeehe ka deenaɗe yeeso ma caggal ma dow ma lesa ma ñamma nanama ko Allah renma baɗi gonɗa koye waajade hoto hul hoto fayi enan fatiya fir'aun faqula inna rasulu rabbil alamin jeeto fir'aun mbiya minen ko Allah nelimin e ma bani israil ɓe tampinɗaɓe ɓe ligginɗaɓe ɓe mbarɗaɓe oppo ko mbatta ko ne harmi ko mbatta ko dagaki ɗum weeɓani nder wuura yimɓe fof paajma yimɓe fof ŋoɓma guelɗo mani wonti ceerno mon kañ lefe commencé warade sax ɓay waade ɗum fo mu jangge la ilaha illallah dembo filane ko di football tay di warade aduna bi legi tukkina non bir aduna kay joni war i aduna boni i de matti wajade la ilaha illallah min ke bennato jang ka ko o fintan mar ko koydi tan on wonti ciam neddo hoytata ba jangata godda ciam sa jangata wontara ciam bandirabe sehila be nam أن أرسل معنا بني إسرائيل de Moussa wi Firawna an ɗeɗo bani Israil ɓe tampinɗaɓe bani Israil tottumi oppo ɓe jaaha liberde a wariɓe onon gandi ko Firawna jaabi keɗe ngolɗo konngol mbaɗeɗen tan koto kaɓɓe juuɗe men bandiraɓe sehilaɓe enam qala alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta min alkafirin subhanallah kono hanki way kono hande ɗi ɓe Moussa waaji Firawna Moussa iko an wajoto min an wona ko minen nehnoma min jangginma min dokkuma comci min ñamminma mbaɗo ikara joni aɗa wajo min in ñanden a waɗino ɗo neɗɗo la ilaha illallah keɗe Moussa ne wajo yimɓe astafirllah alay saabu o ñamminino Moussa o woni koros Moussa o meeɗi rokku ɗum hunde tan Moussa horo wajo mum ala ɗum wona logique o wi Moussa a waɗi neɗɗo kanko o waɗi yimɓe temeɗɗiɗo ujunaji o fela Moussa a waɗi neɗɗo goto la ilaha illallah كده موسى جابيم قال فعلتها إذا وأنا من الضالين كوبل دراكم كو هادي وند النبي جوني كو كالتا كو c'était à la jeunesse à l'époque nden mi jangani mi anda sunna mi anda deftere mi anda qur'an mi anda Allah mi anda nelade mi anda sirat mo jonnon mi daji dum mi foccima mi tubani Allah e an artuban Allah problème o ko peldata kam ko an aswaraw dañji ko dañbi ko sa dañi ko dañbi ko jetta Allah
an joni min ko ayinde sa yima ne bedduma kaaji tan anda ko yesso godda sa wayno mango wini a jibini ha heewi mangoje be bedduma pade be bedduma hayre be bedduma sawru mbayano jaabini ada rokkabe jaabe e bedduma cabbi bandirabe selam wonde no do waylawol Allah weebaani bandirabe sehilabe enam fa farartu minkum lamma khiftukum fa habali rabbi hukman wa ja'alni min al mursalin caggal nde biido do mbara mi jaltumi wuro ngo ndogmi non caggal dum non jaami Madiana ngaynumi ron ndesmi ron ngaftu mbed jogi gandal mbede wonti annabi la ilaha illa allah muhammadur rasul ko jarani falde bandirabe sehilabe enam وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل يقولون نعمة أنهي كم تنجون رمي واجركم تجت بني إسرائيل بدل من جاب على هالكلمة إنهم كي فرعون إنهم كي جران إنهم كي يودان ولا حول ولا قوة إلا بالله جون الفرعون بي ومتلاج موسى بندر بسيلان قال فرعون وما رب العالمين تاني آن موسى الله بيهان ووديو هل كان هل الله تقو يمبي هل الله جيليم ونأخذ من الله جير فرعون يكو الله لا إله كون كده جابوا موسى ko intellectuellement ko dalilaji ko burhan ko physique ko math ko fof kala hakkilantagal nan hen ko science kala hakkilantagal nan hen nane réponse Moussa réponse Fir'aun ko yettade ko hudde o do koy halkima be do koy mborama joni cerno hudam ya khor hudam an dono mi wonta ganda dono mi yafe dono mo daja barke e on mbaw nangu hudde inela sallallahu alaihi wasallam amr ben dofel dawsi o nelaado hud daws nelaado allahumma ati dawsan allah yurmu daws malaika topito kaaje wimo sayid jonjon makkanabe be do fiba makaaje jonjoni sayidi min bittabe kaaje allah yo allah wurnobe ha kecede mabbe yimbe jalta en bi la ilaha illa allah be quraish tubbe be umar be bi ya rasulullah hud quraish o allahumma ahdi quraish allah mfewnu quraish wama arsalnak ila rahmatan lil alamin diine makko universel o nelda ko yimbe fo ko chanage mawdo te kadi ko yurmede bandirabe sene wona hudde yimbe aynam qala fir'aun wa ma rabbul alamin qala rabbus samawati wal ardi wa ma baynahuma in kuntum muqinin musa yumo tabbe leyde asaman e ko woni hakkun don fo son goni jogibe certainté bandirabe sehilabe qala liman hawlahu ala tastami'un fir'aun kuda o sehilabe makko be grand place les gros bras mais écoutez sécurité mais c'est pas possible on dit Moussa njogi jomiraade mo wona min mais c'est pas possible dum wona jabol qala rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin Moussa yi ay bamum Allah taggomo o tagma o tagi tandira mon e babira mon adibe be bandirabe sehilabe qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum la majnun fir'aun wi onon de odon nelaade ko kangado dum wona jabol non makkana mbino al mustafa be mbi ko kangado wallahi o hanga o ma hobi majnun bandirabe sehilabe ceerno holko Allah wi haldu ses قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون أي تقدو فنانغو هيرنانغو إكمون أفترون جوغي حكي اللاج كوتر حكي اللاج من آية قرآن إذ تعرفوا لعلكم تعقلون لقوم يؤمنون لقوم يتفكرون إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب أي حكي على ركمه هاندور عدم الله نغنداكو مجي نغنداكو بني جاكو مجي ndawa جاكو بني غوبا ولا يمبه كالي بدا grand place ودي بدا وورو ودي بدا بلا ندن بايتا ko yimbe fir'aun ni ayna fasakhaffa qawmun fa'atahu innum kanu qawmun fasiqin den ko fasiqin me gonno be gaddana ko humbi hobe ndew hen be goppi diine bernde o diine nangude demgal diine hulde Allah o bandirabe sehilabe enam ceerno Usman holko fir'aun wi قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين قل موسى sa itti Allah sa subi mo Allah mo wona min jon mi sokma kono Musa tampani Musa yaltani groupe Musa geddan kede ko Musa alayhi salam wi mo bandirabe sehilabe qala awlaw ji'tuka bi shay'in mubin arami holluma dalilu mi hokuma preuve gadduda min ko Allah nelimi fa'ti bihi fir'aun wi qala fa'ti bihi in kunta min as-sadiqin فرعون متوكاتا غون ادو بروف ما ادو دليل ما قل هاتوا برهانكم فالقى عصاه فاذا هي ثعبان مبين ونزع يده فاذا هي بيضاء للناظرين موسى عليه السلام وبد سور مك نونت مبروجي مودي ياودي كدي ويلتين جونغو ان لونيا او ادي دليل دي بروفاجي دي ليردي ناني فرعون فونتي بدي بو نونكو فاسغيبه قال لمن حوله قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم
Firawn yi bandira makko be les alliés et les avocats et les conseillers fu unji odo ndeke ko nyangoto dum ko nyangi bondi te uji tan ko yaltinde mo wuro mon mbala omo laamo on yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi famadha ta'murun Musa yidi ko yaltinde on wuro mon o hebta gandeji di o hebta gese de o hebta da'iraji di o hebta hadaya o hebta fo astaghfirullah onon gandi ko ene fo en gandi Firawn ko peno kono en jokkara fenande sen nguri ha jango jokken le grand débat aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiru innahu ghafurur rahim